page 590 e 591 ka tafsir Alqur'ana de, sura 85, 86 e 87. Suratul Buruji, makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Wassama'i, Allah daali wondiri asama, dhatil buruji, jomiraɗo ɗate. Wal yawmil maw'udi, o wondiri nde ñalande fodondirande darngal. Wa shahidin, e seede, wa mashhudin, e seediteteɗo hoore mum. Qutila huɗama ashabul ukhdudi, yimɓe ɗi gaawi. Sura toon no mari sababu nuzul. Annaari yite dhatil waqudi, jomiraange huɓɓegol. Idhum, tuma nde tawno kamɓe, alayha, e hoore. Idhum, tuma nde tawno kamɓe, alayha, e hoore gaawol ngol, qu'udun, ko ɓe jooɗiiɓe. Wa hum, kamɓe, ala ma yaf'aluna, e dow ko ɓe huuwi kon nden ñande, bil mu'minina, gomɗinɓe ɓen, shuhudun, ko ɓe seediiɓe. Wa ma naqamu minhum, e tayle pellet ɓe lettiraali ɓe, illa yu'minu, so wonaa fii ɓen no gomɗini billahi, Allah al azizi, on tedduɗo, alhamidi, yettiniiɗo. Alladhi, on Allah jalla ho tawata, ina waɗani mo mulku samawati, laamagol kammuli ɗi, wal ardi, e leydi ndi. Wallahu, kanko Allah, ala kulli shay'in, dow kala hunde, qadirun, ko wawɗo. Wallahu, ko Allah, ala kulli shay'in, dow kala hunde, shahidun, ko seediiɗo. Ngongre nden acci hakke. Innal ladhina, annde no ɓen, fatanul mu'minin, fitinɓe, lorruɓe gomɗinɓe worɓe, al mu'minati, e gomɗinɓe rewɓe. Thumma lam yatubu, refti ɓe tuuboyaali. Falahum, no waɗani ɓe adhabu jahannama, lettete jahannama. Walahum, hino waɗani ɓe adhabul hariqi, lette wulɗe. Innal ladhina, annde no ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe golli gollel moƴƴi. Lahum, no waɗani ɓe jannatun, aljannaji, tajri, no ila, min tahtiha, sengol e majji, al anharu, canɗi. Dhalikal fawzul kabir, ko ɗum ɗo woni malal mawnungal ngal. Inna batsha rabbika, annde no langal joom ma ngal, la shadidun, ko tiiɗungal. Innahu, no kanko Allah, huwa yubdi'u, kanko woni fuɗɗiɗo tagu ngu, wa yu'idu, o ruttay ngu. Kadi wa huwal ghafuru, kanko woni haforotooɗo, al wadud, ko ɗum woni yurmeteeɗo. Dhul arshi, joomiraaɗo arshi, al majidu, tedduki kin, fa'alun, e ko gollo, lima yuridu, kon ko faala. Hal ataka, taw si arima, hadithul junud, yewtere fii ɗi ɗo koneeli. Firawna wa Samuda, legoy Firawna Samudankoɓe. Bal sukun alladhina, ɓen kafaru, yedduɓe, fi takdhibin, ɓe woni nder fennugol. Wallahu, kono kanko Allah, e min waraihim, immorde, wallahu Allah min waraihim, immorde ɓaawo maɓɓe. Muhitun, ko huuɓutuɗo. Bal sukun huwa on ɗon Qur'anun, bal sukun huwa nde Alqur'anare, Qur'anu ko nde jangete nde majidun teddunde. Fi lawhin, nde woni e nder alluwal mahfuz renangal, ɗum woni Alqur'ana. Page 591. Waylite. Suratu Tariq. Makkiyatu, bismillahir rahmanir rahim. Was-samaa'i, Allah daali wondiri asama, wa Tariq, e nde ɗo hoodere wiyetende Tariq. Wa ma adraka, andama Tariq ko wiyete Tariq goy. An-najmu, ko hoodere, ath-thaqibu, nde ndaygu mum tufata haa mema leydi ndin. In kullu nafsin, sikuni ala e wonki o, lamma alayha, so wonaa no fawi ki, hafizun, renowo ki. Falyanzuril insanu, yo neɗɗo on ndaaru, mimman khuliqa, ko immorde hunde, immorde honɗum o taga. Khuliqa, o tagama, min ma'in, immorde ndiyan, dafiqin, sewɗan, dafiqin, duñindira e ɗan nde no yalta. Yakhruju, ɗan yalta, min bayni sulbi, hakkunde ƴi'e ceeci gorko, wa tara'ibi, ƴi'e ɓernde debbo. Innahu, no Allah, ala kulli shay'in, dow kala hunde, laqadirun, ko wawɗo. Yawma tubla sarair, ñande gunndooji ɗin feññinoya. Fama lahu, o tawa alanaa mo, min quwwatin, immorde doole, la nasirin, wonaa walloowo. Wala nasirin, wonaa walloowo. Was-samaa'i, Allah daali wondiri asama on, dhati raj'i, joomiraaɗo accutugol toɓo. Wal ardi, o wondiri leydi ndin, dhati sad'i, joomiraaɗo ndi feccagol puɗi yalta. Innahu, no nde Alqur'aanaare, la qawlun faslun, ko nde konngol sertiigu, ko nde konngol senndindirayngol goonga e fenaande. Wa ma huwa, nde wonaa, bil hazli, meere. Innahum, no kamɓe non, yakiiduuna, eɓe fewjude, kaydan, pewje, wa akiidu kaydan, enen kadi fewjen pewje. Famahhilil kafirina, nettina heeferaaɓe ɓen. Famahhilil kafirina, nettina heeferaaɓe, amhilhum, min kadi mi nettinana ɓe, ruwaydan, seeɗa. Suratul A'la, makkiyatu, bismillahir rahmanir rahim. Allah daali sabbi subbu hino bismi rabbika, e yetta inde joom ma, al a'la, towɗo on. Alladhi, on, khalaqa, taguɗo, fa sawwa, kala hunde o fondindiri. Walladhi, e on, qaddara, eɓɓuɗo, fa hada, o fewni. Walladhi, on Allaajo, akhraja, yaltinɗo, almar'a, ayniɗe ɗen. Fa ja'alahu, o waɗi ɗum, ghusa'an, huɗo, ahwa, ɓaleho. Sanuqri'uka, aray men fewne. Fala tansa, hara a yejjita, illa ma sha Allah, so wonaa si Allah yeji. Innahu, no Allah, ya'lamu, mo anndi, aljahru. Innahu, no Allah, ya'lamu, imo anndi, aljahra, kon ko feññina, ma yakhfa, e kon ko suuɗi fof. Wa nuyassiruka, men newinante, lil busra, wonande welo welo ngo. Fadhakkir, waajo. Fadhakkir, waajo, in nafa'ati, so tawi woni nafa, dhikra, waaju ngu. Sayadhakkaru, aray waajoto, man yakhsha, on huloowo Allah. Wa yatajannabuha, woɗɗito mo, al ashqa. Wa yatajannabuha, woɗɗito e waaju ngu, al ashqa, on malkisaaɗo. Alladhi, on, yasla nnaara, lonƴoyteeɗo ka yiite, al kubra, mawnge. Thumma la yamutu, refti o nanataa, fiha, nder ton, wala yakhfa. Thumma la yamutu, refti o maayataa, fiha, nder ton, wala yahya, o wuurataa. Qad aflaha, gomɗii malaama, man tazakka, on laɓɓinɗo wonki.